Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde e jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Ngañgu Gilli, nde Mamadou Abdoul Seck. Tawi jooni naatten ɗo ko e rogere ɗiɗaɓiire, kono nguurndam Mali. Caggal noon nde keɗiɗen Ndoondi, Ndoondi haali gilli mum e Mali, haali ko Mali waɗi ɗum ko fof. Jooni noon paaɗen ko e nguurndam Mali. Ƴeewen Mali ne kañum holko haalata, gila e ƴamal mum, haa e kurtungu mum, haa e hakkunde makko e Ndoondi. Ko e ɗum paaɗen jooni, so Allah jaɓi. Ndimaaɗi ɗi naati galle, foti tawi o mafñinaama. Kanko fof e hulde ko jogori tawde lewña ko, tawi o yiɗi ɓe njetto hankadi. Gila o ƴama, ɓernde makko nde fof koko dari. Ƴamal makko e kumal makko fof ɓuraani yontere. Kadi ko ñande kumal, ñalngu kurtungu taƴa woni hannde. Ɓe ngarani mo, jooni o ari kanko Mali, kanko fof o ari, hay batte o ɗalaani caggal so wonaa giɗel ngel o ɗaminanooki hannde. Ko woni ko ɗum haawni, hulɓini. O annda fof ko Allah waɗiri ni. O annda mo humana o, omo nana tan ina wiya on ko mawɗo, kono ko mawɗo ɓurɗo, mbaawɗo jogaade mo, mawɗo ɓesɗo, kadi wiyetee ko Foosiri. Yitere makko meeɗaani fawaade on. O annda on ko ɓaleejo walla ko boɗeejo, ko jooɗɗo walla ko coofɗo, ko ɓuuɓɗo walla ko kettuɗo. O annda heen hay batte, o hollaaka, o haalanaaka. O humanaama, o hurkinaama hannde, kanko alaa heen fof ko waɗiri junngo makko. Alaa ko naamnda heen miijo makko. Galle o ina wi cel, elle wona kurtungu. Kurtungu tataɓel ko noon, haa arti e tataɓel kumanangel e mawɗo. Ɓe tellini mo, dañi baggiiɗo mo, nawi mo, naannoyi mo nder suudu. On lelni mo. Bojel jewtoowo makko o, kañum ne adda, takkinaa mo, ɓe ɗiɗi fof ɓe takkondiri, huunde arti kadi goram wi cel. Gorko makko araani hay salminde mo. Ɗum kam ko noon omo anndi. O dammbi hakke laabi ɗiɗi, kono heen gootol fof, gorko naatoyde suudu ko wenndoga, tawi yimɓe fof leloyiima, galle heddiima jeewɗo. O foocci, o woni e miijaade. Goram, Ndoondi arti, ngu kurtungu ina waawno fadde haa janngo, walla Ndoondi ina haanno arde gila hanki, mbele haa ɓe njiida no wayi yewnude Ndoondi ni. Kono ko ni Allah hoddiri. Ɓuri muusde mo fof ko ko ronki salmondirde e Ndoondi ko. Ndoondi salmini mo, kono o jaabaaki, ko kaɗaaɗo jaabaade. Anndi jombaajo haalata so wonaa naati suudu mum. Omo huɗa ɗi duuɓi ɗi o waynondiri e Ndoondi, duuɓi walla lebbi seeɗa ceernude ɓe. Goram, sinno Ndoondi ina wonnoo e wuro he, o waɗnetaake ko yiɗaa. So omo yiya Ndoondi, omo heewi cuusal no ndeen e cuhaaku maɓɓe ni. Kono Ndoondi yehi, yejjitii mo, kanko o ƴamaama caggal mum. O ƴama tan, o humana e ñalawma gooto. Ko anndi e o gorko ko fof, ko caggal nde o humana e mum haa gasi. Nde o humantee nde, alaa ko waawi haalde. Ko baam makko ari tan wii mo, "Mali, aan dey won mbiiɗo ina yiɗ ma, yimɓe mum ngari, ko mi dokkoowo." Kanko o haalaani hay huunde. Holi ko o waawi haalde? Omo anndi battane makko fof ko humaneede, kadi alaa kaalɗo. Ndoondi o ɗaminino, kono Ndoondi yehi woppi mo, ina anndi ko jontuɗo. Gila ñande yahata nde, ina anndi o yonti e naatde dewgal, kono wiyaani ina yiɗi. Jooni kam o anndi Ndoondi wondi tan ko miijonooki resde mo. Hay so Ndoondi yiɗiino ni, jinnaaɓe mum njaɓata. Kono ko ndoondi tan woni mo huccaani heen, hay so ko ɗanniiɗo, omo waawnoo nolde omo yiɗi, hay so ko haal tan nana. Omo anndi kanko, hay sinno ndoondi gaaji tan haa ƴammal yalti e hunuko mum, o waalata caggal goɗɗo. Kono goram ko makko e ndoondi ko wonaa gilli nguurdiigu, ko gilli cukaaku tan haaɗi ɗoon. Omo anndi ni, jooni rewɓe hono makko en ina keewi to nder ɓernde ndoondi to. Duuɓi ɗiɗi ŋakkuɗi seeɗa e nder nde ladde bonnde, nde ladde no wayni heewde rewɓe e waɗɓe faayiida. Ndoondi ngu cukaaku, ndi mbaadi, nde feɗɗitaare, mo anndi ndoondi heɓi ko ina yejjitira mo ko ɓooyi. Ko ɗum tan ni woni nde deƴƴere, nde majjere, nde o majjondiri e ndoondi, winndata, nulata, omo anndi meeɗaani hay naamndaade kabaruuji makko. Kanko alaa mo yiɗi aduna makko so wonaa ndoondi. Ndoondi woni aduna makko, ko hulnoo ko fof ardi e makko laawol gootol. Ndoondi yehi, yejjitii mo, kadi o ittaama, o rokkaama goɗɗo. O hoyɗunoo ko koyɗol muumo yaltata saka tine. Kanko e ndoondi njiƴƴi, ɓe keccondiri tan ko nduuɓon ɗiɗon, galleeji maɓɓe mbeldaani. Omo heewi mbaadi ni, kono o wiyetee ko mboombiri coyndi, omo anndi ɗum. O haɓɓiima e ndoondi haa haɗi mo reseede law, kono omo anndunoo ndoondi resataa mo. Hay so yiɗi, yimɓe ɗalata ɗum, ɗaldata ɗum e yiɗde mum. Ko ndoondi yehi, yejjiti mo ko noon, ina muusi mo no feewi. O yiɗaa o gorko mo rokkaa jooni. O wondi ni ko anndaa on. Ko baam makko rokki. Kala ko nani e on ko caggal nde o humanaa nde. Jooni o ari ko jooliiɗo. Anndi jooliiɗo hay so silaama rokka nanngan heen. Omo anndi tan ndoondi tooñii mo, heli gilli e nder ɓernde makko, yehi yejjitii mo, haɗii mo reseede e nder wuro maɓɓe, ngam ɓe ɓe njontidaa ɓe fof ina nganndi no wayi e ndoondi. Hay heen gooto ɓamataa mo, ɓeen fof mbiyata ko ndoondi tan o yiɗi. Ndoondi haɗii mo reseede law, waɗii mo cooyɗo, kadi ruttiima salii mo resde mo. Ko woni ko ɗum muusi. Ɓe ngaddi ñaamde. Kanko e bojel, ɓe ɓalli, ɓe kuufi. O ñaami heen seeɗa, o sooɗi. Bojel wi, "Mbele a ñaamataa?" O wi, "Mi haari." O lelti, o woni kadi e miijaade nguurndam makko, duuɓi 19 o aduna. Duuɓi 17 o wuurdi koye ndoondi, o wuurdi tan goram ko gilli, hakkunde galleeji ɗiɗi cawndindirɗi, badduɗi kalasal. Ñande o fini fof o yiya ndoondi, sehilaagal, gilli ɗi ngalaa fof ɗo kaaɗi. Kala ko sikkunoo ɗi duuɓi ɗiɗi mbonni, ndoondi yehi yejjitii mo. Ko o wuurnoo ko fof, o wuurdunoo ɗum koye ndoondi, o anndaa goɗɗo. Hay ko ndoondi ɗanni ɗi duuɓi ɗiɗi ko, o heɓaani fof sehil, hay gooto goɗɗo o haalanaani sirlu makko. Wondi ni ko o heɓaani sirlu goɗɗo, sirlu gasi, sirlirteeɗo yehi, araani, nulaani, artaani. Alaa ko wuuri e ɗi duuɓi ɗiɗi so wonaa tan miijo, miijo wontungo hannde saɗiwere ina ñaama ɓernde makko. Ko miijotonoo ko e ko woni e wuurde jooni ko, wondi ni ko woɗɗondiri. Ndaw haame, ndaw nimsa, ndaw ɗaminaare. Omo siftora tiimngal ngal o ceerno tiimannoo mo. On ñande hakkille makko ina dari, ndoondi yehi, woni jooni lebbi jeegom, o yiyaani fof ko ummii e mum, o yiyaani, o nanaani. O yehi galle Bojel en, on sahaa ceerno ina jippi ɗoon. O tawi ceerno haa nder suudu, o wi on yo tiiman mo. Ceerno weddi ceeɗe ɗe, itti heen tati, wi yo tuuttu heen haaju makko. Haaju makko noon ko gooto, holto ndoondi woni? Mbele ndoondi ina miijoo mo, kori ndoondi soomaani jam? O tuutti e ceede he, o rokkiri ceerno. On ngol weddiiɗe, wi hakkillaaji ɗiɗi, kono o gorko keewɗo doole o resirde. Omo yiɗ ma no feewi. So tawi ko ɗum naamndinoɗaa, Omo yiɗ ma, omo maayan ma, o rese, kono ma o paliiɗo ɗo falto. Ndaw meseer, ndaw ngañgu catingu on. Kono ma won, yaawi leeli a waalan caggal makko. O wondi ko haraade, o rewan heen haw maaya. Nguurndam mon fiɓondiri, hay ɓesngu mon no wondi ɗo gootel. Mate won mo jibdini goɗɗo tawi wonaa aan? O wi alaa, on kay suwata woni resde. O feccaani sikki Ceerno haalata tan ko ndoondi. Ceerno wi, ndeke mataw ko min juumi, ma ɓiɓɓe mon njiɗondir. Kono mataw ko ɓiɓɓe sawndiiɓe walla tawa ko gelli jeyduɓe yumma e baaba. O wi Ceerno, mamin kumani kam. Ceerno wi ko min penoowo wiima noon. O wi kadi paliiɗo kori ma falto. Ceerno wi ma o falto. Woto ɓernde ma waɗ cate. Ceede so pelliri haalde, wattu hakkille ma. Ma mendi ɗum waɗi. Nden o sikkanno on neɗɗo mo Ceerno wiyata ko ndoondi paliiɗo, o sikkanno ko baam makko walla baam mum ndoondi walla ni yummiraaɓe maɓɓe. Kono ko jooni o faami ndeke yinnooma ko foosiri, mataw gila ko ɓooyi falinoo ko ndoondi, kañum tan falinoo, resata mo, ina haɗa kala jiɗɗo resde mo yettaade mo. On ñande o yalti galle Bojel en ko mo welti. Ndeke ndoondi haa jooni ina yiɗi mo, ndeke maw heɓondiri e ndoondi. Leeli yaawi ndeeli ko ndoondi ko ɗo fayi e nder juuɗe makko, noon Ceerno wi. Ndeke to yo ndeke wonaa ndoondi ko foosiri. Ko foosiri o mo annda ko jooni tan o faami. Ndeke neɗɗo ina weltanoo ko warata ɗum, ko bonnata aduna mum, ndeke ndoondi ko palal, foosiri ko kariiɗo. Jooni palal faltiima, kariiɗo naati, jooɗiima, nguurndam makko ina fayi nanol, kanko goram o sikkatno o rewi ko ñaamol. Omo siftora kadi ndeen no weltortonoo so soynima ndoondi, so subaka, so kihiiɗe, so jamma, so ñalawma. Gila ko cukalel o nehi gilli e nder ɓernde makko, ngam o teskittaako nde o anndi ndoondi. Kanko fooli baam makko haa ndoondi natti jogaade paddal e galle maɓɓe, o watti arde ɗoon kala nde wela e no welira. Ndeen o anndaani ko woni resde walla reseede. O anndi tan ko ngel cukalel ngel ɓe njiida terɗe. So ɓe ɓooriima, won ko dillata e nder ɓernde makko to, so yii ɗum, ko faamata. Ko mawni o anndi ndeke ko gilli, gilli ɓooyɗi, nayeeji ɗi o waawaa teskaade, gilli dillinooji ɓernde makko, haw wayno tampuɗi ni, haw nannda e mo sellaani, so yiyaani ndoondi, heen sahaaji coftinooji terɗe makko, so ndoondi ɓalli mo. Ko ndoondi o anndi wuro e ladde fof. O sikkatnoo ko ɗoon worɓe kaaɗi. Allah on sahaa wondi koye maɓɓe, kamɓe ɗiɗo tan ngondi. Allah waɗaani fof ko ina seernda ɓe, hay ngaynaako kamɓe njaadata, beyi maɓɓe, baali maɓɓe ngondi. Kanko e ndoondi ndawdata njoftit. So ɓe ngartii, ɓe kirtiima, ndoondi ara galle maɓɓe, ɓe togga warga maɓɓe, aduna deeƴɗo, aduna maɓɓe kamɓe ɗiɗo, kamɓe tan ɗiɗo, kamɓe tan alaa fof mo ɓe ndenndi. Laabi ɗi ɓe mbaɗi noon keewi haa yimɓe natti e wattude heen hakkillaaji mumen. Ko gilli suhaaɓe ɓe nganndaa hay batte, tawi ɓeen nganndaa ɗum fuɗɗiima mawnude e ɓerɗe maɓɓe. E ɓernde makko kam, jooni wiyata, ngam ndoondi jooni ko baɗɗo ɓerɗi ɗi, mbele no wayi e mum ni, mbele ko noon ndoondi wano e makko. O sikkatnoo ko noon foti e ndoondi, kono ko jooni e ɗii duuɓi o anndi ndeke ko neenoo haa mawni ko, haa saamulini ko, haa fooli mo ko, ɗii gilli ɗi o aawi o toppiri haa puɗi, nguuri, ngubi, mbifni e nder reedu makko, haa ndonki hejjude e goɗɗum. Ɗum fof ndeke ko gaajaate, fotaani noon e ndoondi, fotaani noon e mum, mawnaani, fuɗaani ni, saka mawna, saka wona goonga. O ƴeewa no owlirannoo so ndoondi wirnimo mo, hay so gaajaate, hay so ko cornel hakkunde leɗɗe, ko ɓe cuhlon tokoson. Kono so ronki yiitude ɗum tan, mette caawata nder reedu makko, o woya heen sahaaji. O miiji ɗum fof no waano welde ni, ndeke ko jamfa. Ndoondi ko palal tan, palal palinoongal haɗi yimɓe yettaade mo, palal palintingal jooni, paltingal hannde, hawo nawana o neɗɗo mo Ceerno wiino ko kariiɗo, jiɗɗo mo, ŋadɗo. Ko woni ko Ceerno wiyata timgal? Ko woni sinno o Ceerno haalananno mo inɗe ɓe yimɓe, o tampataano. O woni e woyde. Feere ñoli e nder reedu makko. To nder reedu makko to, lekki gilli maayi toon, cate mum keli, bermlefi mum cammiima, maayi, ɗaɗi mum njoori. Kii lekki ki o lornoo, ki o lordunoo juuɗe makko, kii lekki potki e makko duuɓi, gila o jibina haa hannde. Kiin lekki goram hannde maayi e nder reedu makko, haɗi ngoɗki fuɗde, kadi nafaani hay batte. Ko lekki maayki, alaa ɓuuɓiri, jogoraani waɗde ɓiɓɓe, waawaa hay teenede waɗee e jeynge. Gilli makko e ndoondi, gilli hakke duuɓi 19, gilli ɗi o waawaa heɓtude hono mumen, gilli ɗi o rokkunoo ndoondi, ɗi o waawaa rokkude goɗɗo, ɗiin gilli goram cankiima. O jokki e woyde haa bojel tini, wi: "Mali, ko ɗum woni? Ko ngoyata?" O wi: "Reedam ina muusa." Bojel ummii, ina noddoyi yimɓe mbele ina ngara ƴeewa mo, hawri e Foosiri ina naata suudu. O nani yimɓe ina ƴiiwa boowal. Hannde ko yannge, hay so dewgal tataɓel, hay so gorko o ko baabiraaɗo, haɗataa yannge waɗeede. Yannge ko e aadaaji men jeyaa, mawɗo e cukalel fof so kurtini, mbaɗan yannge. Ko jooni o fini, omo anndi naange toowi, kono o heɓi ɗaanaade tan ko seeɗa e subaka he. Hanki o waali ko jamma bonɗo. Nde Foosiri naati nde, bojel yaltu, o heddi gooto, kanko gooto, kanko tan e Foosiri. On ari takkii mo, bojel haalino, wiino reedu makko ina muusa. Ko ɗum fof Foosiri adii naamndaade mo. O salii jaabaade on. On yalti. O miiji dogde yaltude suudu ndu. Ɓooyaani on arti, ina addi poɗɗe, ina addori ndiyam, woni e moccude ndiyam ɗam, haa gayni wii mo: "Mali, ummo njaraa poɗɗe ɗe e ɗam ndiyam, so a gayni mi mocca reedu maa ndu, jooni jooni keɓaa jam." Hay batte o jaabaaki. Foosiri haali, haali haa ɓooyi woni e gijaade mo. Omo muumɗi, Foosiri wattindi ko belaade mo, kono fof dey omo maaytini, omo tuɗɗi wuddere makko, ellee o nanaani ko Foosiri haalata ko. Ndeen Foosiri seki, ummii difti wuddere makko nde. Ko ɗoon o yii Foosiri. Ɓernde makko nde wayno tufaande kural ni. Foosiri koy ko mawɗo koy. Kanko fof o gasi ranwude. O ɓenni duuɓi 60 ɗo woɗɗi. Ko ɓaleejo kurum e leɓɓalwol ƴulmere. Omo waɗi waare mawnde dottaande, leeɓi ɓaleeji e daneeji ina njiiɓondiri e mum, daneeji ɗi ɓuri doole. Ñiiƴe makko ko cernge boɗeeje, gite ɗe ko ɓutte boɗeeje. Omo waɗi reedu haa telli e koppi. Ko ɗoon tan o anndi o waawaa wuurdude o neɗɗo. O yiɗaa, o waawaa yiɗde Foosiri. O ina waawi wonde baam makko walla hecci ɗum ni. Holi humɓe ngal dewgal? Mate baam makko anndaa Foosiri. Ɗoon e ɗoon o felliti o kay, o wonata gorko makko, o wona e aduna kay. O haandaani e makko, haana heɓde hono makko. O felliti heen fof noon, sippireede walla dogde, hay ñaawdeede so Foosiri hariima e ngal dewgal, ngal o añi haa ɓurti, ngal o ɓeydi añde jooni. Kadi Foosiri ko nayeejo, o waawaa e makko hay huunde, kanko ko cukalel sagata mo duuɓi 20 ngakkuɗi seeɗa. Mawɗo mo duuɓi 60 kay, alaa ko waawi wannude ɗum so welaaka. Foosiri waɗdi e makko seeɗa, o woppi mo leli, kanko heɓi soɓɓundu leeso, o jooɗi, o jokki bojji makko. Ɓooyaani tawi o watti nande karaali Foosiri, kono o ronki hoolaade. O lelotaako. So o leliima jooni, Foosiri no waawi finde betta mo. Alaa, ko ni o waaldata, so weeti o ɗaanoto ñalawma. Omo anndi ñalawma kam, Foosiri wiyataa mo hay huunde. O woni e woyde, omo woya, omo woya, omo wiya ɓernde makko, ko woni mi booraama. Mi booraama boore bonɗo. Adunam fof boni, wonta few. Nder jonte ɗiɗi, e nder balɗe 14, kanko Mali no waano janjande o aduna ni fof, hannde o heddoraama haame. E nder jonte ɗiɗi, o ñaawaama, o taƴanaama wuurdude e nayeejo mo o yiɗaa. Ɗum ne ko lajal haa maayde. O ñaawaama, o rokkaama, o haɓɓaama, o humanaama e ko anndaa, e ko anndi jooni o añi, e ko yii o felli ko yiɗaa, o jogoraani yiɗde. Ko woni ko ɗum muusi. E nder jonte ɗiɗi tan, o waasi huunde nde o ɓurnoo yiɗde e o aduna, o waasi ndoondi. E nder jonte ɗiɗi kadi, o humanaama e huunde nde o ɓuri añde hannde o, o humanaama e Foosiri. Ko woni o booraama. O miiji, o miiji, hawɗaani e soɓɓundu leeso o tinaani. Nde o fini, tawi Foosiri yalti. Naange fuɗi haa toowi, yimɓe nani ndilla jooni boowal. Yo Allah wallu mo koy. Yo Allah wallu mo haw iwa e o fatara. Ko ɗum tan woni ko ñaagi Allah jooni. O ɓoccitiima e juuɗe ndoondi, o saami e juuɗe Foosiri, alaa heen fof ko waɗiri junngo makko. Yo Allah wallu mo haw iwa e juuɗe o mo añi, yo Allah wallu mo haw rutto e juuɗe o mo saami. Ko no ñaagiima Allah ko tiiɗi. Suudu ndu yeewi. Gila naane yimɓe fof naati ɗo, rewɓe, worɓe, suhaaɓe, mawɓe. Maa taw ɓe ngari ko ƴeewde mo, ƴeewde so mo yooɗi, ƴeewde so suka, ƴeewde ni hay so mo joƴi. Jooni ko kanko tan e Bojel keddi e suudu maɓɓe. Bojel wii mo, "Mali, an aɗa deeƴi dey? Ko ɗum woni?" O ndaari Bojel haa juuti, o wii, "Bojel, giƴam, o gorko mi yiɗaa ɗum. Kanko hecci hay baabam. Kanko fof o ranwi, o wii tal, kadi o nanndi koye debbo reedu. Hay so kanko gooto heddii e o aduna, mi wondataa e makko. Hanki alaa fof no o waɗaani, mi sali tan o yettoo mi. Hannde mi anndaa ko jogori fewjude, mi anndaa so ardata ko e poɗɗe walla e aaye. Miin noon ko mi pelliɗɗo dogde, mi doga, mi hoota wuro men. O gorko mi waawaa wuurdude mum. Ko mi jahoowo." Bojel miiji, miiji haa ɓooyi, wi, "Mali, hoto waɗ noon. So a waɗii noon, a bonnan innde ma, inndam e innde jinnaaɓe ma. Holko woni e o gorko? Mawɗo baawɗo jogaade mo kay, alaa ko woni heen. So a woppii mo giƴam, a anndaa fof to njogorɗaa yanoyde. Ar tan muñ, wonde ka woowaani mo, so ɓooyi tan a woowtan mo. Ndeen ma waaw wuurdude makko." Mali wi, "Bojel, alaa wona o kay. Miin kay heddi ko mi ƴeewa holno ɓoorottoomi e makko. Kono o kay mi wuurdataa e mum e aduna, o wontaa gorkam. Mi yiɗaa, mi jogoraani yiɗde." Bojel anndi ko goonga e makko, wi, "Haa jooni dey, feere wonaa njuɗu, kono ina wakliree. Ar mbaɗen ni, muñ, fuuntaa mo haa balɗe tati ɗe timma. Aɗa anndi nawlirɗo heewi rokkeede tan ko balɗe tati. So balɗe tati ɗe timmi, hankadi o ruttoto ko e jontanɗe makko. Ɗoon e wonde jonte ɗiɗi goɗɗe, mbiyataama ko balɗe nayi pet. E nder balɗe nayi ɗe kadi fuuntaa mo. So ari hannde, mbiyaa reedu ma ene muusi. Janngo mbiyaa ka jaltuɗo juulde, gonngol mbiyaa ɗo wondi e ñiiƴe. So wonii jonte tati, njehen njillu. On sahaa, kollitaa jinnaaɓe ma haala ka, mbiyaa yiɗaa, mbaasaa artude ɗo, tawi a dogaani, a bonnaani innde ma gila e daneeji. O wii, aɗa sikki mbiɗa waawi fuuntude foosiri? Mbiɗa waawi fuuntude foosiri hakke balɗe jeeɗiɗi kuurɗe. Muñi tan giƴam mi yaha, mi wiya mi yiɗaa. Mbiɗa sikki so mi wii mi yiɗaa, baaba am e neenam mbaawa haɓɓude mi e ngal dewgal ngal mi yiɗaa. Bojel wii, ɓe kaɓɓataa ma, kono haɓe mbaawi wiide ko ma njaɓa haala maɓɓe. Ndeen, mi yiɗaa tan waawaa jiiɓtude ma, waaru sees. Ko kaalɗaa ɗo ko famɗaani, lofu ina heddani ma. So a dogii gila jooni tan, a yaawan horaade. Aan kay, anndu ko nganndunoɗaa tan, ndejjaa. Bojel waajii mo haa hakkille makko deeƴi seeɗa. O wii, jooni mi yaha mi defanoy ma ko ñaamɗaa. Ñaama haa reedu ma tekka. Hoto wartu ni tawi jaraani. O wii, Bojel, a jaaraama. Mi jaɓii ko kaalɗaa ko. Mbiɗa sikki ko feere ma nde ɓuri feewde. Ƴeew noon hoto ɓe mbaɗde huunde e ñaamde he. So a toggii hoto yah hay nokku, ko barme ma njooɗoɗaa. Bojel jali, wii mo eey. Yalti. O heddii kanko tan gooto. O wii e ɓernde makko, ko woni ko aduna haawni. Foosiri ina maayana mo, kanko omo felliti heɓataa mo, kanko omo maayana ndoondi, omo anndi o heɓataa ɗum. Ɗoon e ɗoon, huunde sori e nder ɓernde makko, huunde nde o anndaa, omo sikki ko ngañgu. Kono o anndaa ko woni ngañgu. O yenanaaka tawi ni ko ngañgu, ngam o anndaa ngañgu no wayata. O yenanaaka tawi ni ko ngañgu, ngam o anndaa ngañgu no wayata. O wuurno tan ko gilli, gilli makko e ndoondi, o anndaa fof ko woni ngañgu, so wonaa hannde, so wonaa jooni, jooni, jooni. O fuɗɗi tiindinde ndeen huunde e ndoondi, o fuɗɗi mataw añde ndoondi. Hay so dogi, hay so hooti galle maɓɓe, so yii ndoondi, o ndaarat ɗum tan, kono heɓataa ɗum. Jooni jooni ɓernde makko wayliima, ellee won ko saawotoo e mum, ko anndaa, ko anndaano. No ɓernde makko nde waano heewde gilli ndeen ni fof, ko noon hannde nde wayi heewde ngañgu, ngañgu keewngu, ngañgu foosiri, komunaade makko o welaaka, ngañgu ndoondi goppuɗo mo haw yani e o mo anndaa, ngañgu makko e baam makko dokkuɗo mo foosiri, ngañgu neene makko cuuɗɗo mo foosiri o, jaɓi rinndi e baam makko feere, ngañgu baam mum ndoondi mo rokkaani mo ndoondu yo, ngañgu yummum ndoondi mo haalaani heen hay batte o, kono kadi ngañgu lewña wuro foosiri en e ngañgu naral wuro maɓɓe, ɓaadi tan ndoondi nani waali toon hannde, omo boora gay, ina sali arde faabaade mo. Kono omo anndi o yahat naral, o yahat njillu, so waawi muñde haa ndeen, hay so waawaani o yahat naral kam. So yehii, o yiyat ndoondi, o haaldat e mum ne kay, kanko tan, kañum tan, o haala ko woni e ɓernde makko ko fof. Mataw ndeen ndoondi ma yurmo mo, ma ndoondi ittu mo e o bone. Omo sikki ko ndeen tan ko tinata jooni e ɓernde makko ko o waawata iwde. So ndoondi waɗaani hay batte, so ndoondi jokki e toñde mo, so ndoondi saliima faabaade mo, so ndoondi ɓeydiima ɗuŋaade mo, ko ndeen noon o fellitta, ko ndeen tan ngu ngañgu ngu fuɗɗi lorde e nder ɓernde makko, jogotoo daliilu. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on jaaraama. Ko ɗo katten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Ngarten noon njillu Mali e nder wuro mumen Naral. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama.